diante di ci diete do ko ni da da tay ngir ni mo ko na dawla ci denti di diwan amerique chabande di dawlo ko million aji jenay te meta de chabande jego meta di dimere te ma dere no ga ci te million taw ko do kilometre carré no fami ko million aji jenay di de te meta de chabande jego meta ci dimere te ma dere no ga ci te kilometre carré ko tan yeri ko dawla je dentir diwan amerique ni len ko sappo je di nganda lawol dawla biete do fon no pamir ton to dawla je dentir diwan amerique ni woni toni da ko de temedde je chapande jeego be tati million bani adam e hitalu ndere temedde je nay chapande je tati edi en den don hidane de kalden joni hitalu ndere temedde je nay e chapande je tati edi kambe dawla je dentir diwan amerique be kerimo ko de temedde re chapande je didi je tati milliard dollar tawala ko koda ko wana kabor de ngal da ko bomboy e tawi en jalti dola ci dindi diwan amerik en nati dola be tedo libi eden bay wi de ko buri ko hewde en jido leedi fof ko jereende kon non ko leedi ngal dindi saboni jogi ko wiete ko petrol dola libi non hewani tagabe ne tawno won ton tan ko million aji tati bani adam hore jo biden ko mo amar el khadafi liete war jingi do leedi kay hitandu ngire temede jenay e chapande jegom e jenay woni joni bibi sapo jeri war jingi leedi ko mo yara ci bi noga e jego ango khadati te dango am walla kala be nganduda ne gondi e kibal ne keda kadi ni hakilla di men ne teta jey men ko wayno be nganduda ko palestine na ben teta be leedi men ko wayno polisario be nganduda hanke ni cankiri jey baten ko kanyum en kabanno e dole bi tedo moyi tan hadati kadi ne suuda ke gurel mola ke leggel hay saha e yidde rentinde leydele arabede ngona sappe go ko yidde rentinde dole be tedo libi kanyum e dow leydi ko yidde ma rentinde kadi e dole libi e leydi be tedo di tunisi hay mi libi e dole be tedo suuda dum don fof don gonga ni lataaji hadati kadi ne tetama e bonande sabo dari mo ganda hore ma e wadde kala golle binnide kantirde dole be tedo chat diwan biete do ganda bantaw du do pali ton temedere noga ko jinere ganda hore ma kilometre carré taw mo ko yen koyde makko hay goto ganda di pat ko dum do ni ganda addani bandirabe hebe ni ngir de makko wonande kay leydele de ganduda ko ganje toni kango khadasi abo balli non seede de ganduda ko nawlirabe do naaji dentidi diwan amerique pamon hono dogere kawtan gendi jeri sen abe ngolondira no seewi kadi e fadnuji buddi toddade hare gorko ni beteedo Yves Lacoste e nder deftere wiyetende l'état du monde sifa hitande sifa windere hitande windere temedde jeenayi e capanɗe jeetati ko wi to tawi woni hadde fi yami mo ganduɗa hono amérique ronald reagan no famirton hoore joni dowla ɗum wona tan sembimo ko wi to hadasi kadi ne yawimo ko walla suufi amérique hani ne jikko ɗum to bangge haare waɗi ɗum ko hono dongre kawtan gendi jeeri sen ko ɓen o honori ne gasani bandiraɓe heeɓe moɗon ne ndentinijo oɗo gorko biyeteɗo Yves Lacoste wonande mo jiiɗen e diandi wiyetede jonapis kono tan noon so tawi woni hadasi honorima dongre kawtan gendi jeeri sen itata kam hayso tawi woni ɓen ɗon jam faasi moni woɗɗani ɗo ndeke ɓe jeeɓi hakkude makko e dowlaji dentiri diwan amérique tuma ganduɗa hoore ma nde kaɓorde bomoji jarata e dowla libi to guro muɗum biyeteɗe tripoli yeɓen gaɗi beele ganduɗa hoore ma ɗum ɗo ko jamfa walla ko dentugol ko wawi hen gonde foof kam mbiyen tan oɗo fitinede dooti nde daɗiɓe dongre kawtan gendi jeeri sen wonɓe tonete libi ton gui hen guettode mumen pular noon wi wonbone walluma e kucel mawna derel taw so gubbal dawi taw gaccuɗe mum so bandiraɓe ne gasa taw ko ɗum ɓon hettidole libi gati ni aɓe keeɓi kaɓirɗe kewɗe ɗe ganduɗa o moriɓe ko toon ganduɗa hoore ma kamɓe libinaɓeɓe e bandiraɓe ri sen ɗe kono noon ɗen ɗon kaɓirɗe ɓe mbawa ɗumen gollorade te kadi ne ɓeɓe ganduɗa ko fonnoɓe hollude ɓe ɗum ne fitino wari nde ɓe joni Thank you.
ñaari talaata sakko joy li wuro avri e hitandu ñere témédé jénay ci capande jéré djégom tanga fi ci jamm capande djégom e djégom laana ndi wo ke dowlaaji din ci diwan amérique tay non yogay den don laade di woje ndiwri ko doola gi te rongi te limbe e ji hadati imbe di kabe do men bonde bomoñi den don ganda hore ma kabode mana bom ñani wuro yete ngo tricoli la mor ko libi kono kabir de kedi de bomboji di kedi di tun jado yi ganda hore ma wuro yete ngo ben gaji ha andere do libi kono sa bandirabe hebe kawri hen te lajal kabuni galle do hadati wonno do ina wayno kabir de kewde ko don den wari hen ci wulen ngel ngaluda ne yara libi sa ko jeegom mana hitande e libi nay ko kanko neno dum gañim hen to waj mako ganda hore ma di do jom sudu mako hore mo kono dole dari da sabu kital dole be kedo libi te ni laade ci woji didi ha wari hen ci dido be ngaluda ko kapiten en gonno tawa non jiya ko dowla ji din ci diwana mi lar non di hol ko aldi ganda jundo e kefe ko non kewno den wiide te kadi no ko non lurdani sabu khada fi do jundo e rigande den gandi go kefe waldi be bandirabe ko ina heewi ko buri heerede heewde ko ko usra yaltintaake boowal kono noon fu jerigan ngannda hoorejo dowlaaji gontude diwan amérique yaltini o amu yowi e tobbe ɗiɗi mamine ɗo sifanaade en ɗon toɓɓere mamin jaañi ɗum min eto yañaade hen so lamɗo jaɓi haa faamon nde tawno noon kojomaaji yewtere ɗe ngannda hoore ma kewaani hen ɗon toɓɓere min car ɗum hannde kono ɗimmere nde so lamɗo jaɓi ko mbele alet garo to ɓeera danna nde noon oɗon nganndi na woodi pelle tawa ngannduɗa ndentini ko saye sayede ɗe ngannduɗa maayde ɗumen e yerde ndiyam pondi ɗen ɗon pelle ine mbaɗa ko tubakoɓe mbiyata ko mana terrorisme jeyaɓe ɗen ɗon pelle o kañumen mbiyata mbiyete e tubankore hannde terroriste en no paamirten warooɓe halkoɓe yiƴiɓe yoɓotoɓe pitaali helloɓe kadi no koɗorɗe bandiraɓe ɗiɗo gomuji kalɗen fof so piñi subaka dawrata ko yobbone ñalla kala nde hen goto ngannduɗa muusi welti andi waɗi golle mum tawata ko kabirɗe ngannduɗa hoore ma bonni pitaali kuuɗi kewɗi ngannduɗa kuuɗi yiiɗam kadi ne regi e karaje ɗeɗo pelle noon ko wone mumen ko ɗeɗo pelle jeyaɓe mabɓe kay jeyaɓe mabɓe juli laana ndiyam mbiyete ko ngannduɗa hoore ma pakogo italien espérano ko mbiyeteɗo ngannda e alexandrie wuro ɗimo o dowla égypte waɗɓe ɗen ɗon golle cantriɗe palestine naɓe ne jeeya hen ɓe ni keeɓi ngannduɗa nanngude hen amérique naajo goto ƴeri ɗum e ndiyam ha barode maayo pecci ronald reagan ko rejo dowlaaji dendiri diwan amérique noon wi bandiraɓe ko wiɗeɗo pelle foof yogay mumen ine mballodira e gorko mbiyeteɗo hadati ha hannde kanko reagan o wi ko hadati wallittaɓe e koporeje haɓe mbawa wadde ngannduɗa hoore ma ɗeɗo golle bonde ɓeɓe golloto yanti hen oɗon gandi hadati ne walla palestine naɓe ɓe beele ne kebta ngannduɗa jeeyi mumen on jeeyi noon tesiɓe ɗum oɗon gandi ko juif en ɓe ɓe ngannduɗa ko wonɓe to israel te wonɓe tonati juif en wonɓe israel ɓe ine kaɓa ɓe ɓe ngannduɗa ko palestine naɓe beele ɓe jaltin ɗumen nokko gembataɓe ko amérique palestine noon yimɓe mum wonɓe ɓe ngannduɗa e ɗeɗo pelle ɗe kalɗen joni aɓe kapto beele aɓe kebta jeeyi mabɓe mo ngannduɗa so en jiɗi mbiyen dariɓe ɓe e teddeɓe ɗum kaɓirte ngannduɗa ko koppereje miijo e sembe ngannduɗa amérique ɗen pelle ne kewi hannde e windere nde tene kulɓini gelle ha no fewi no fewi no fewi ɓe kulɓini golle te koɓe gondi e karallagal e ñeeƴugol ngal ɗon ñeeƴal hayso ni woniɓe kam mbaɗani ɗum e kanɗe e ñeeñal ngal ɓe hulɓini no fewi gonga noon mbiɗen ko ñeeñal ngal wona e kanɗe saabu ngannduɗa ko war hoore e lor pittaji ɗen pelle ne woodi hen e hono ɗen ɗon pelle ne cari e nder windere nde ne woodi hen fedde wiyetede brigade rouge ko ɓen ɗon ngannduɗa bandiraɓe kala mboɓe mbi hoƴƴima laaɓa on ɗon so lelimo ne ɗanotako hayso ɗanimo hoyɗata walla mbiyenoɓe dorta gati goto e haaloɓe ko naftata wi guitiniji mayde mbala ndendaɗi yoni tan yeru hakkude mabɓe kamɓe brigade rouge e gorko biyeteɗo aldomo ko ne woodi kadi e pelle goɗɗe ko wayno la bonda baɗe ko wayno ngannduɗa septembre noir ko wayno esvola en mana ɓe mbiyata kamɓe ko jiɓe jomiraɗo ne woodi kadi ni ha hannde ɗeɗo pelle ngannduɗa nde mbiɗen ne mbaɗa hono gueɗe bonde goomu abou abbas organisation chid amal en ko wayno goomu biyeteɗo ngannduɗa abou nidal kanko ardi ɗum e action direct en eɓe ngannduɗa goɗi ko france mana action direct no paamirton woni golle joni joni
ha hande den don pellene jaatede yetele cellule communiste combattante wala les corps les corps les bastiennes les flamands mana jeer jeertude ni wodi na hande de do pellede kalden bandiraabe yetebe les normands e ko wayno l'iraen les dissidents soviétiques ni wodi ha hande gumuni de les panthères noirs mana katamaaji badi ko gonga
abe ci ndire e muammar khadafi kon non bandirabe de buri nganda hore ma holade gollondirde kay be nganda ko les services secrets liya be nganda ko kany men gollo tole jabe doore dagu dagu ko ki tan doole ki mana be don to moy nuri jam to moy nuri jam bandirabe golluji baadi no lo jihad islamique ko wayno hezbollah hen e wadde nganda hore ma be do fubi ne gollondire o do sa eden gande gorko be te do imam khomeini to doole iran kono non en gollondirde kay khomeini wona khada ko wi ha hande kanko jangenke o e der jande jenati ko hago halata ko wi gomuji kalaari di fof buri hulbinade hen ido gomuji fof buri hulbinade hen ko le parti national socialiste syrien wi sabu parti national socialiste syrien on don kanyum sebi lawol ha be de ganduda jenu e gorko biete de Chapour Bakhtiar te neyi do la France e hitam direte mede jena yi tapane jeta e go ko yugo hunde yimbe on don gomu janki e yimbe ganda hore ma gomu kon Hezbollah be jehi do Liban be momoy ton no fodde temete de tapane jeudi de ganda ko soldat en dadidi hakkune tan Amerik naaju e France naaju joni non bandiraabe holno Ronald Reagan duuri be do fof te ganduda ne mbade be do golle kanturide o subi tan khada fi o wi ko an dokka doyete ko nibbere ko sikuden wali dum ko tinyere yawde kono kulaari wiyata ni ko andude de yen amo jogani khadati basel jila hanke ni cengi ko ngel o taw tinyere sappo jo livre avril tuti foli eto ben gatti min de kion bandirabe sifa nde do tobbere hakkillaji mon nyaawi ko foti wonde ko tobbere heddine nde do lamdo jabi men garten ale gaw ne gasani ina tawanga nda hore ma bo jia
e heblo be dido gomuji gaddo ji pergite ino be ngollo golle ngalda ko kantri de lorgol pitali sokotan bandirabe ne wodi gomuji kedi goddi e tawre jogi nyanyale karallagal bonande tawona kanko hada fi heblidume teno ben don ganda njarata no ngartirte din gomuji pamon no ngollorto eno lilirte peji men wonde dum humbay wonde dum humbay tawona hada fi ben don non senti biende be mak mata wo hada fi buri ganda hadde hakki buri kadi ne belle tam sindade heddibe be hade ma tinde gure mabbe bomba a sepinto ko wona gotol ganda e peje ma mbala jamma bo wona ganda goto tawada na sedini ganda ne do tobere ne jurdi na le bindudo hande o en chat pakiren ganda hore ma di merende den tobere hakke gandal be woni do andi fof non ko yoga kala wona de ganda no pulari an ko be ma sene biinu na laadi en e oro saha woni hedibe men tawburi en gandal wonande ko kala ton ko wonande ko kala ten ko kono non so tay woni ben don kettima men so tay won ko ngati ko kalden ko so tay bi pili en den biatan yo danju haari bismillah mabbe do yobe ngar ko ngati en fof bi timbina to be ni men non laadi ni luwal hakunde hadafi e rigan te so tay ganda nandude hay kirul hay tay woni wona ngati bandiraabe woron gandi leedi fof ne jogi keri tati bi sariya hettim biir ko lidi ne wodi kerol leydi birti ndido leydi ndido kaadi kay ngodo maayo walla ndido tulde ma walla ngoldo jolol no fami ton ko non ci forto den kerol tuumi wol e leydi birti leydi fof ni jogi ganda kerol e nder weeyo mana hakkunde leydi kam e asaman no fami ton diwan gondo hakkunde ganda leydi asaman tawa tini kay dowla maanijo dum non dowla di ganda ni kerol ndido to do hakkunde leydi ganda e asaman goto fof ni jogi do haadi no wodi kadi kirul e mayo hanugo ngati kala leedi takkindi e gey ne jogi hen je on be kadi ne wontan ganda do kadata e goddo tawa ganda do kadda do ko don leedi gondi fami kadi ne jogi gaga non do kadda e leedi gondi to bangidi no wodi no kuji e ganda e der den don maaje kadi biete ko leso international tay woni en kali ko bankore ala sambala demba ko potudi jettudi dirabanu sembe goddo fo ne jogi hen ko jedal mum dum do non ala ko wodi ala ko wodi sabon biruden ni leso international ko yimbe fof ndeni dum don non ha hande no wodi ganda hore ma nokku ina biye do golfo do sirt woni kay mayo han go wiete go mediterane bandirabe o do golfo do sirt ko do e ganda sagaji di ngoni mayen gardum joni tare ko lena ko wadi dum wadi dum ko rigal
am wiri ngal lambele makko mulade makko ndiyam ina ndewa e wondo nokku le ballo khadafi mbele kala ndewa anni wadde bonande fewdi mum tawa lelata khadafi kanyuni na famidu e ina laba ta tawi nganda hore ma o jabidu mo santam ko kanko khadafi ngate do be jeddito je makko do so be dañi wawde rewde do neti haa pawdon koyde mabbe inde be jidi bomde mo fof dum don de fewdita non do be luru ngistoro bandirade ko don nana tan ina wiye tubankore 36e parallele hada fi bi jori non tawde woni min sunu welti di motan be don garate do ala sago mi sakana be fede o wi o do nokku do nural ngal ngal da woni do bi te ko la ligne de mort na pamiton woni didol maydi o wi do ko jeyam defu do fof ha yetti do ko la kara woni janjem dum adani mo wiide ngal da do wiete ko la ligne de mort mana nokku o do ngol do didol kala paw do koyde mum dan no ngal da fay kurel baba jara hilo nan pam jaajaade so so be yidi be pam hol ko jiden wiide no sawno bi kuli maydi ma woni modon non wiibe mbele ngal da rigano nokku ngal da mbo fodanto o hujjina to ko ji amerika ndiyen don ala ndaw ko wi ngati on don nokku hayfa ni lawol nyaariino hande o wi ngal da nokku khadafi jeyadu ko kanko khadafi e rigan fof ndendata pota e on don nokku hay goto herorati nokku leede le fof aduna on dindi mbiden ko portu di jettudi tuba ko be mbi dum ko liso international dum non hayso sari e nyaawi kay wi al khadafi e jeyadu itata hande ganda no rigam no foti ni hen ko non khadafi foti hen ne tawno ton wana je amri dum non non mi jante ko khadafi je so khadafi je yani so tawi lawol nyaayi khadafi je kanko amri na fonde na tapota hen dum don non o hujuno ragi kam ma taw kanko rigam wonde kanko je do ha hande jokken yon non bandirabe hakkunde khadafi rigam hole mabbe kedo e lobugil fenande don ko ni be ko nusta gila ngala lawol goto fof no famiri tawde won kedima gila do pudi den ha do jara sen do heddi o goto mon fo nyaawra hakkilim ko beede Tripoli hore je do le Libye on saha be jodi ganda ko poreje kewde
empati ka dina la jal ko di talu dire temede jeedi e capande jeena e jeedi no pamir ton de hitande shoko mar yi fu yi aduna e ciudi meden fu to halwa wonande bandira be hebe no pamir to biiden hitandu dire temede jeedi